yamde sappo e jeeɗiɗi silimaji capanɗe tati to Bamako lamorde Mali, yamde sappo e jeenayyi silimaji capanɗe tati to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. To Mali caggal nde kuliyankoɓe jenim nantinno uddere faade e kayi e ñogodi Sahel ñande tati lewru ndu gonɗen mobilaji kewɗi nanggama goɗɗi cumama yoga hen difta kono konu Mali to banggue mum andini hay uddere wotere waɗaka faade e ɗi diwe Timbuktu institut ko saldu waɗoru witto wonduɗo e Dakar ɓayini cimtole e alhaali nduɗo oɗo bone mbeten gonɗo e nder ɗeɗo diwe ndu holliti ɓe kuliyankoɓe goni koye wadde haare jihadiyankago faade e faggudu leydi e Mali e nde aljumare suudu ñawirdu nder yankuru jaɓani ɗaɓɓande nde Guinée équatorial waɗi ko fati e luural hakkude mabɓe e alhaali galle e cukko hoorejo leydi ndi ko yewti alhaali France hono tewdora Nguema Obiang Mangue ina wayno wonno yidde Guinée équatorial ko yondu suudu ñawirdu dartin yamirore yeygol o galle baɗɗo fodde e cuuɗi temedere leydi Europe e dental majje Union européenne pelliti e nde aljumare ɓeydude yaggine ɗeɓe pawi dow gollorɗe Russie tawi ko gollorɗe tumade wallude Russie e haare hakkude mabɓe Ukraine ɗum ko caggal nde doronaji immori toon to Russie mbeyi e weeyo Pologne ñande talata ina wiyata alaraba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to Mali fedde kuliyankoɓe jenim nantinino guila ñande tati lewru ndu gonɗen uddere faade e diwal Kayi e ñogodi Sahel to banggue hirnangue worgo leydi ndi ɓe kuliyankoɓe ina nanga hen sahaji yimɓe ina cuma mobilaji woɓɓe ina difte hani e yoga e jolnoɓe konunkoɓe ɓe Mali ina jeddi ha laaɓi kala ko fati uddere e ɗeɗo diwe guila nden ina wayna heɓe mbaɗa kaɓanɗe gam tabitinde kisal e ɗi nokkuji Timbuktu institut ko salndu waɗoru witto wonduɗo e Dakar ndu ɓayini cimtole o alhaali ndu holliti ɓe kuliyankoɓe jenim woni yidde mabɓe ko wadde jihad faade e faggudu leydi Mali keɗoɗen omo ganduɗa ko Bakary Samba gardiɗo ndu salndu e fandu haala David Bachir. Il s'agit de la perturbation. ɗi jan guuli jonima ko caɗele mawɗe e calɗi baɗɗi fayida tambiɗi nguura leydi Mali ala ko woni yidde mabɓe so wona ngakkinde faggudu leydi ndi e ustude doole konunkoɓe ɓe ma mbiyen ni doole laamu fadewo ngu so tawi ɗum ina jokki ma addu ngakkere no feewi e banggue yagarta yimɓeɓe e jawɗele ɗe ina wawi ni wadde ha hoolare yimɓeɓe usto e ardiɓe ɓe kuliyankoɓe ɓe hay gollorɗe arani hen ɓe goppani ɓe ɓe ganduɗa ko arnoɓe e leydi ndi gam wadde hen usine aji aɓe gandi ɗum ina wawi battinde gollidal hakkude laamu fadewo ngu e leyɗe goɗɗe ɗe ustude faggudu ndu e doole kono ngu ko damal e mabɓe gam jogade jawdi leydi ndi taw koye guyka e keftugol ɓe ɓurata tugnade ɓe janino e gollorgal ciment biyetegal Diamond Cement Factory ɗe kippanɗe kuliyankoɓe ɓe ina mbawi addude no fewi rafi ndenago ha diwa ɗo jenim koko anni jokkude e mbadi kuptude ɗi jan guuli leydi ndi ina jogori wasde hen no fewi faggude mum e hewɓe ɓiɓɓe leydi ndi laamu faddewo ngu e hoore mum ina wawi dañde caɗele no fewi hakkude mum e ɓiɓɓe leydi ndi so tawi ɗi kareli ina jokki sa légitimité politique.